jam gen wali fini wete men nyande hoore bir nogas tati bowtu ujundi de nogas tati ina hawre jeena dew hoddaydu ujunere temenayi capannayi joyi fergo gawlo miskinebe so wonti gawlo awol tago yimɓe ha artire moni kala ɗo ummino min komi gawlo yimɓe ha artire moni kala ɗo ummino to yumma hawa e baba adama arɓe meɓe hoɗɓe ngaluji nawarani komi gawlo e nalanke mo jogaki hoddu sindaki moolo gaskinowo miskineɓe ñoolaɓe ɓittaɓe hamƴaɓe yonginiɓe ɓe pitotako gullittako ɓe disnetake ciftortake almudon kon janggani jangginaka kon nehaka dari kon e laaɓi juuɗe ina porti ina jeloro yo buruwar en yo Allah jokku balɗe men moƴƴina janggo men e boli ɓuure darna en komi gawlo wumɓe rewɓe e worɓe ɓe ɗowata sukaɓe ɗowitiɓe eɓe pilti yaha e beddaji eɓe jeeli yaha eɓe beyti yaha e ɓuural ɓuure jomiraɗo mo ala mo ɓuuri yidde so wona nulaɗo komi gawlo wofɗuɓe ɓe keñaki yowitiɓe e rokkoɓe mawɓe nayeɓe ɗo gotel jooɗiɓe ɓe ndiifi bandiraɓe ɓe cabbaki hay batte so wona maayi komi gawlo liggotoɓe seeɗa yoɓateɓe ɓe caɗele kadi toppitade hirande e bottade no fotiri yobde luwas no haniri liggotoɗo gonɗo ngorondi leydi takɗo kala ko ina hutore jeeyowo ndolon mum ha wurna galle mum ndolon jawa kon jawnaki ngalɗin kon alɗuɓe ha tiiɗi dadiɓe sibu ɓeydade siɓade kon liggotoɗo mo jangginaka findinaka mo hay batte newnanaka komi gawlo kala woytotoɓe hamtotoɓe ɗawaɓe leydi ngakkiraɓe ndiyam e kura jowodirɓe barakuji lemmodirɓe cuuɗi ɗi tibaji jurbitiɗi komi gawlo remoɓe leydi tombatoɓe toɓo e ilam yowitiɓe hutortoɓe kaɓirɗe jalel jambel jindagel luugel cakagel kaɓirɗe gaddoje tan kirengel e galayel soko ɗe gona diwoje caɗele men diwtoje saqqaji leyɗele joytiɗe men ala ñeeño ala ñeeñaɗo ala dimo ala dimajo yimɓe fof ko gotum dimago fawi tan ko e balle e golle moƴƴe dimajo tan ko jamfiɗo leydi mum dimago fawi tan ko e daranade hirande leydi mum ɓamtare pinal towal e kisal miskineɓe woyoɓe hande jaloyoɓe janggo jalkitteɓe hande jaloyoɓe janggo sibo aduna wayi kono yirinde koko yirlato dartotako wayi kono hendu dogoru ndu falotako ko yettima foof waynimama ko heddi caggal watti doyta ko yeeso kuɗol Mamadou Samba Diop lollirɗo murtuɗo mo Mbagne e dande ba Saydou Alassane mo mulli fulɓe duɗal Pular murtuɗo Diop yo jaam ñallu ñallene nder hen